mbokki Sénégal mbokki àdduna rawatina yéen waa diaspora bi añu leen di yégal ni jaaxle jeex na ak Ndiaye Imo waaw Ndiaye Imo dafa ñëw ngir taxaw leen ci lépp lu jëm ci wàllum vente de terrain de 150 mètres carrés 200 mètres carrés à 300 mètres carrés ci anam bu xéwale te yemul ci loolu Ndiaye Imo daf lay accompagner ci wàllum tabax toppal la say papier ba mu leer nañ kaay ma wax la les terrains sont disponibles à Bambilor boo jugee Dakar c'est juste à l'entrée bu dee zone de Diender bi sorti Bambilor te Ndiaye Imo nag terrain yi sori bu dara ak route nationale bi pour ay villas yu garantie sol dior non inondable déjà habité seet sil gaaw Ndiaye Imo pour plus d'informations contactez-nous au 77 267 03 33 ak Ndiaye Imo jaaxle jeex na. Kono ko mi on ko burti so rawan ummi wi ko galle yoro paan so mbabba ummi wi ko galle yoro paan kala kuluɗo ladde gumiɗo hay rawan ummi mani wiyeto ko galle yoro paan oɗon beddini kam waɗa kam woni rawan eyyi yanko kaala ɗum min yettu mbiya kam so taw ko min woni rawan ala ko bama yo yettu kay yo yaltu kay so ɗo ko bamma o yo yaltu mino jaaro mimi on jatatade min kumal ngal somi yiɗi no debbo on keɓata somi yiɗi no ñimmi ɓinguel ma a haɗi ɗum ta aɗani mi resi no ñimmi ɓinguel ma nde a haɗi ɗum aɗani mi resi somi andino ko ni mbaɗami rokkatama minen somi andino ko ni mbaɗami natta e famille ma on leddi kam gorko kala tan dongondiran elle on ngala to paaɗon gorko kala onon kebbo ko wiyete lewru feeñi so lewru feeñi tan goto ɓe gadda silipaji ɓe gadda simpuji ɓe gadda cayaji lammuɗi mbiɗa hoɗum koko laylay bamma min wi koko laylay bamma koko laylay bamma koko laylay bamma so taw ko bamma min wi ɗum koko laylay bamma on kappitan so lewru gorko faanima tan ɓe gadda booluji ɓe gadda koppuji ɓe gadda woynu ɓe gadda kunude e leekal fof ko pour ñamde tan e gallam ɓe gadda kunude e le koppuji ɓe gadda kunude e le booluji ɓena ñaƴde kunugo e le meeɗa ñamde ene on ngala ñamde ko musma ko amadou ko koygal eyyi yantu ami koygal eyyi fawtama koygal ami fawtama ande a wontama an gila hande mayata a wonta fawde koyngal an hande mayata a wonta fawde koyngal an te a yaltata ɗo hen oɗon merdino yimɓe oɗon dérange on ɗo min sonno te ɗum ɗo oɗo galle tere o ko min soodi tuufeje kadi ko tuufe jam oɗon merdinama e galle merde way ala haydara mbiyata reselle mben an jagoɗa ko termesma termesita jagoɗa continue haale wallahi continue haale konngol tan cohlum ami de ko amadou fawɗum koygal gandumi an hande a fintan dogɗa hoɗo janɗa he goggo alay sago mi doga alay sago mi doga mi ñalloya galle goggo amen mboɗo andi ko jogori kewde oɗo galle ko kumal ngal guila wiyede mboɗo takki hen taw mi wona hen haydara ɗum tagi ma finde law mbiya caw a waynakimi mi yaha law tan ɓuuri argay mata ɗan nder ɗo ja an hoore maɗa andi tire nde tirte nde fof ko an tir min an cikkuɗa komi tinani babam jangtanimama mi fof an yahanimo toon an ƴewonoyima o haalda haw famodira fo ala fewi ala ko humpuma hen jaltine ham hen de a yaltintaki hen wonno annani hen hoorema mi wawama addude ɗo min ɓurɗa jidde min adduma ɗo gonda yero
kala ko nusi gonda mum bange tan kaɓon kam pour addana kam ɗo deuxiéme femme garta ɗon pina law mbiya caw mbayano mo tinani ko kewi mi jaha galle ma so yarani kon kalnoɗo ala fof ko majjuɗa sabu Allah jaafode so haaɗino ɗon wela hande galle o koko ñalli jiiɓe ɗo ɗum mi fijanno tan onon ne jaafat ɗum ɗon ɗum woni fijirde yillanade ɓe nawlira ko ɗum woni fijirde an kam gueɗema appare minoma mayen jew saabu an kam a waƴat a yahat a hotat Fouta a fadata ɗo korka gas min jillontoɗa lembel muño hande galle o mo ya huɓɓo mbimani ala ko babam mawɗo e babam tokko so mbaɗani hande e oɗo galle annene goggo ɗum ɗo ko fiji a yiyano yero ɗum ɗo heɓani ko mo fijirde. ɗum yero heɓani mo a jañani sago ma o jañani sago mum Kadia tire nde tirte nde fof ko an tiri hay goto wallanima tirde ko an min an he yaltinam hen Kadia. haydara mi wonani hen Kadia awa yaltude hen an ko yaha ɗo ko fof ko an yeehi ɗum ha laaɓi min a yii tan an yahanimo min bama hanni kam fof haydara o suuɗanimi hen ko foti no ceeɓeni masalan ɗo fuɗɗi ha ɗo wotti ɗo fof haalni kam ko an wallimo mi haalani ɗum yasi mari yettinande mawti hetto tan mi haalanma jaafode hetto mi haalanma mi haalani ɗum yero ko kuɓɓuɗo min suusa ɓattadema tikkani kam tikkani yasin tikkani galle o fof an ɓolo woni mo tikkana haɗanne ko ñinmi sa pari jaaha e mum nam min kam mi suusa namnademo ko ñamata ni miɗo defanamo namnoɗa ɗum o tottuma kala ko wi jab kala ko haali lem hoto eto ni wonde ɗon haɗa huɓɓo probléme sa yo tikkanani kam haydara mi wonani hen ɗum tagi o tikkanani mi kam haalani ɗum mbimi ko jaaha namdoɗamo ko yiɗi ndefanamo kumta belnoɗamo ay sa waɗi feere ha lamɗam ɓurti walla suukara ɓurti ma huɓɓuɗo kadi jayni goto men dogot humtata ko ɗo yen mboɗo mi yaha warde eyyi kay sa waɗani mami haala ɗum foof ko an annene goggo yaafo ya ko nelmami ko suudu yaɓɓu tan jaaha ko nelmami ko min sukaɓe hanɓe ɓe nanni kam a addat ɗumen nder galle ma heɓe gonɗa joom galle mumen tire nde kañum tiri o wi kay kam tiri elemi tinani elle a tinani o heccani men kawera yeeyimami guinnanmi yani Hello, Kadia. Madame Sey. mawɗum Alhamdulillah. kawera ko woni No, rien. ko jiɗɗa humtade hande Hmm? ko jiɗɗa humtade Alhamdulillah. Min est ce que mami ñamni. Est ce que mi continta korkoram tan mi. Par ce que won hen gurnamuji maya ɓuri quoi. kawera ko addi ko artama Oh mais c'est pas grave quoi. ala kawera an ko minema tan woni ɗo hen sa yewtidani e am mo jewtitta aɗa jooɗi tan aɗa yumɗine haalnan kam kay ko ɗum ɗon jiɗɗa humtade mi fewo jamma guila e law Kadia famille mon wona famille moƴƴo ha. Famille mon o ko famille dangereux woni. ko woni miiɗa andude neɗɗo ma waɗan ɗum teddungal jiiɗa wuure taw kañum mo yiɗi maya aɗa andi ami koko mi haalni noon mboɗo waɗa préation pour reste lumbel par ce que comme lewru promotion o a yaltinta hen kalis no feewi fuɗi gerde boy o hakkude ka cuhlel kono mi haalante gonga quoi il faut mi waɗa déversé ko lowmi e berdam ko koko heewi mboɗo sohlimo jewtidmi pour mi waɗa déversé par ce que somi waɗani déversé tan moƴƴani mboɗo wawi warde ɗo neɗɗo e galle o saabu jam ko jonno ami miɗa géramo amin gérodira ha mbimum somi heɓitiri mettam mi resamo hen to mboɗo préation famille ma waɗi ho ngari ɓe bonni d' abord to ponnomi nannudemo e suudu ndu après ça y a pas les probléme par ce que boyo men mi wimo somi resima mi jewanamo suudu e leegal ngal mboɗo waaloyo jamma ha jamma yaha mi humto mi waala somi fini so weeti mi arta ɗo e ñalla e galle o ou bien min ñalla e galle o
a faami ɗum fof ko solution kono Mama Amadou Tidiane sori kam less mi waɗani koote noon ɗum tagi kono mo resi o ko ani ami kokko yoggone yero ɗum kam moƴƴani ɗo kam paano woni e gonga ma yero Mam Amadou Tidiane waɗi bone noon et puis neɗɗo mo ngannduɗa an waɗi ɗum hébergé kono yara muñat tan non muñata ko quoi muñata ko yara a faama par ce que sinno ko neɗɗo mo mi annda ko gagne-pain wonno a faami sinno ko neɗɗo mo mi annda mi wiya ko ɗum ɗo ko gagne-pain wonno mi tegi goɗɗo gagne a faami kono wona gagne-pain ko gagne jelli o waɗi gagne jelli o noon woni holɗum jañña neɗɗo hakkunde Firawna e nelaɗo Allah Moussa tan neha ɗum ñammina ha fayi dutto fima ngallu tes caama yero direct aɗa nde est ce que a leelani seeɗa ami ko jooɗi duuɓi kewɗi dañani gorko non ami goɗɗo ari tan o heño ami kam ko tampuɗo ko mayɗo ami no jirmom ni non ko mayɗo ko tampuɗo o ala suwa o heppuno tan ko gorko daro tan o wiya ɗum ho yoya on ma warmo ɗo kanko wona ko mawɗo o naata cukalel on lewru ɓe mbalata o keyti makko bon non yero a ñamat aysa ñamani o wiyata ko ngaari mawdi kanko fooɗima saabu Allah ko min ñaaguima min arde ma saabu Allah yero non ɗum no muuse ɓerde woto andi no muuse ɓerde hay min no muusi kam saabu ken sehilaaɓe yero annene ñaama neɗɗo mo nerda hay galle mo jogiɗa woto andi ɗon ko maram min mo corni hen o ñamata ko kalanoɗa fof nde nebbamam gasam fof ko wonñenda o ñaama hen ha faya jettemo ko yero eyyi joni ko min ñaaguima yero yam banda yero non taw yero min ñaaguima saabu Allah ñaam tan haal tan hayso ko seeɗa mi fewnanma ñaama saabu Allah yero seeɗa rek hayso ko seeɗa mi fewnanma ñaama ɓerdam welani hayso ko mburu tokoso tan yero yew hel ɗum ko jiɗɗa mbaɗanma hen wona seeɗa solution mburu seeɗa ketton e solution seeɗa tan mi innira ɗum Allah woni solution mburu e solution solution yo won mburu seeɗa tan mi innira ɗum Allah ala wona seeɗa kay mburu libar tan annen waɗa hen mayonnaise so tas hen seeɗa o tasata hen tan wona mo ha woro o wasa wonde ha woro berne welani ko yero yero gila tispat ha joni an ɗo jooɗi anni haɗɗano o wannat nder lelɗa poftoɗa sen eko jiɗɗa mi wulnanma ndiyam liggoɗa a jaɓata kon Yasin kay ndar ya Salamu alaikum. Ça va petit? ko mbatton ɗo Hein? jinmi famde ko mbatton ɗo C'est ma future mariée. Je vous présente. Elle aime aimer. Et voilà, vraiment. Aïe. Moi, j'ai fait un bon ramadan. Hein. ko mbaɗa comme no mo putir riddi risi o
gila mboɗo jalano il faut saluer sa sali kam mi sali bamma ana wona dimo an ana wona dimo aɗa andi ko jinmi haalande mon yo jaltu galle o jalte galle o gila kam yande dow mon jalte galle o mbima an kala mbimi yon jaltu galle o chéri mais o mettini ha yasin a mettini yasin gam kare kaldene bamol yo jaltu galle o mbimami yo jaltu galle o Yalta galle o yo jaltu galle o gila mboɗo jala mbimami yo jaltu galle o yo ɓe jaltu galle o mon grand frère wona ami nani ami koko no wiite no layla koko ne grand frère yaɓe jatti wona min ɓe mbiyata koko layla way min ɓe mbiyata koko layla on jaltan mbima on koko on laylata ɗum ɗo hena jalte gallam mbim yoɓe jaltu galle o wallahi ɓe jaltu galle o ami mbaɗa oɗo jelli amadou mbaɗa e tampere mbara mbaɗi consommé normal elmo mari ala o kay mi heftini ɗum oui mbara yange nge weeli mbara poftima no fewi te koko laylay koko laylay ndesa wallahi mi weltima jam kala ko neɗɗo soodiri ɗum ko jam ɓuri gacce haala jam ke ɓurami ngar salmin ɗon salmine tan o fayi ko jeere mi mumi koto appartement men to aɗa andi appartement o déjà mi waɗi hen climat ji en mi change makke ɗo hanki et tout ça bon en même temps aussi kanko no jiiri mom ni bon on wawi affaire o quoi ñamele belɗe bon elle m'a mari bon vraiment content quoi très content donc min de ɗon pour saluer petit là bon mon dégage c'est l'heure bon je ne sais pas holɗum quoi mais so manɗa kadi o welti ha ɓurti je ne sais pas ɗum fof ala caɗa hay mo weltaki ala ɗum ɗon fof ala caɗa hay mo weltaki ala mino irdemo o vraiment o ara lenngale min o ara waɗa lenggi ami o ɓinguelam Yacine voilà Yacine gorgol ma wonde giƴeɗa men hatta ko gorgol ma ɗo respect o woni Yacine mbaɗɗa e tampere Yacine bonananma tan mais hannde Allah haaji yiɗode tampere Yacine taw aɗa wawi yede Yacine o woni ami kokko sukaɓe ɓe kokko laylay o woni ami kokko grand frère mo jiramo wallahi kande witi do koko laylay mi aɗo allah e balde makko billahi kande witi do koko laylay mi aɗo allah e balde makko sa witi noon mi aɗo allah e balde makko war miñamo c'est bon machallah a weltima mo no fewi de no fewi kay machallah bon jora a hettata aɗa wiya woy ɗum weltima ana wona mbomri ka 2e mai a wona hay 2e mai ka 4e mai amin gandi fof an ko jigoɗa ko dañɗa debbo ko ɗum ko ƴew ala debbo o joni maya defdo ɗum fof mayiya eyyi mi andinma ɗum woɗum Yacine way mi wona jugoɗen way mi wona gorko ma aɗa mooma yetan tan ni hot jaabo de koye mariage gonɗa e réception gonɗa hot jaabo a yi neɗɗo so ɓerdema boni a yitta ko moƴƴi ok min dawn ɗo tan ko wonko sodene kaɓirɗe pour wadde fewnire galle o kadi wadde réflexione gueɗe ɗe fof bon mamɗe balɗe min gataga min mbaɗo min mbaɗo balɗe nayyi billahi mbata ɗo allah no seeɗe on mbata ɗo galle o ɗi sonɗa ka gorko jooɗe e galle o ƴewa il faut jooɗe e galle o ƴewa chéri ɗo mbatte linde miyel wonani mo laafa ana suwa wonde laafa ana suwa wonde ona laafa Amadou yo Allah wajjani ami koko laylay Nia Imo, votre agence immobilière, vous propose des parcelles à 150 mètres carrés, disponibles avec un emplacement stratégique, calme et déjà valorisé, situé à Bambilor, derrière Cité Comico 5. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 267 03 33.